جماهير حمدل نوغي الجيانة يركو وجن إلي النوغيكو نيوغي ميرونا نوم إيه سينتي قد دي ألكو لنطول إندمو ميتي أبلا يونتر حمدل ميدارينو كسوكا بلي لتيم ميرون ألكو لنوغي الجي تنو هيد دي قوت غالونو وكسا كتو يمين نغال نوغي الجي Pada suka pada uti mini aku ada. Kau no bebari. Kau bindu bapa tak. Binda defte. Jangan lagi bebe. Kono. Kau bandra mak gua tu dek ati jangan lupa dek. Bibi etenado do. Ada satu bar. Kau fikir ini. Kalau yo memuja. Untuk mak bebat tinan tu bagi engar sahaja jere kau ni. Pehon lagi bebe. Kalau gitu, mungkin tu mung nangi jangan. Fika lah waktu jadi tu, jangan. Enak, mana fakta? Nunggu fakta kita. Kono, hal aja tu bawa ni enak jadi fok. Kau yel tin tin rali beba. Kau yel setung. Sudi. Untuk ma. Bayi janda mak pendek, buat ikan dia sajir korin ni. Tapi kau mak dengan mereka lama dia pun nak kering. Nyata kau mak betul. Biar kita lakukan berfut itu. Fikirlah ina kau fut pada. Be antam, tampe, sonja, kau boleh kau sinci kau pun dah. Ila ibin kau defte, jangan kau. Nafku gol jawab, kan dah nafir. Walau nyuk terlalu enak kafut ada. Eh, jangan, kamu duduk di sapu ini he. Togosong, kamu duduk di sapu. Kalau kamu jauh foto kafut ada minggu nak sapu ego, kamu kau faham je, kamu duduk di sapu jadi betina. Jadi le, ini duduk. Eh, anda nak buat dengan ha. Kono hindi faro ka ande. Aba, wano njamu waka jabi hatiru bia gamal abdel nasiha ujangayamu. Ungedumu wakili yohonla yimbebe fikala nijuliti gulleji andur enumana njamu waka jabi hatiru bia unako yulifi unjenda te pijibusi kubindete, kujangete fifuolo tiro unofopu. Nafiu tu nalo, kono, bila dia, ibu indo kau defter pula, ejam indo kau tak jago. Antuma, gen omu yani togosan, Abdullah itu, iyalu Amerika, wui kau yani, kucira om kadi Ibrahim abal, nang kadi yahi tauji minyak. Yo creo que no, fui con yo un derecho andame. No hago ver y fui. Tentíme o no, que leí el antiguo. Pide bus con llenete, con llenete. E con un nunca di, bueno, ya me ha tirado de maure. Que alguien me dio, le leí el cerco de fortata. Fue lo tiro. Como que le hago todo, pide tal. Ahí, pide bus no sutile. Kono biver sina noki. Peye jitane ko befu iko. Pechipiri, pe eti. Ha binde di wawi yotta. Kan jukudi, yuwi etende unicode. Waite se bindo tafam. Ngonanda ka unicode. Harai, ko mere tau. Wawata natu de. Kafukiru. Ekor nunu kadi kat Eleanor. Ibu bapa mahu tahu deh, gundir deh. Si wana hara, ko edia halal binat tu dikayu record. Awak tak sekarang gundun dofu, tapi ko mah bawa kilo, hal bimbing, nape kayu record.
Allah new ni dun non kadi ay mi holle on do yobe nat nyande be yahono de ka yuni ko bindi di watta halali don fi kala si ko no e si bindi di nat di ka yuni ko golle dal ni ko tay no heddi ko ma inna ta kadi e Microsoft e kipi be wakkili kadi ha inaji Microsoft no kadi mi holle on do yoga enat nyande be yahono de ka Microsoft hayti woni geno o moye be binde e nato kadi ka Microsoft hande wono ko yowndi e fogirde de on tawa binde de ton haram no nevi golle ko tay ga sari ha jon ko ma inata kadi e jobbudi wi'eteni ni gogo kadi be eti be dari ha wawi newade e gogal ɗum noon kadi mi holla on seeɗa yoga e nate ñande ɓe yahanon ɗen ka joɓɓudi gogol aw haala musidɓe tedduɓe mi ala juutinde panɗe peɗɗel sincegol ɓeeɗo alkude mi juutimoɓɓe kono mi daroto wona ɗo ko ɓanginangol ɗon tun ko afrique naɓe fuutanke woni ko sinjiɗe alkule wono yetta soɓɓe hollirta noon sintigo bindol nako satte ko kiifugol tun haray ande dey wona sifugol ngol tun si a wonini kiifiɗi ɓiɗi busno jokkiɗi haray mbiɗo toro on jeeje on ande allah addani en ko wi'ete kon ngal bindol defte bus windama no windede no cippirede fii yo taw hara ɗe alkude wawre natude e kala juɓɓude e bogal wotta en welsindo ɗe alkude nata e kala juɓɓude hara en gollitirta si tawi kala ka natuɗa yewɗa haala ingre français maɗum arabude a yi e pulan woni haray ɗum ko weltare mawɗe ɗum ko ɓolgal wota yeeɓuɗum eto ɗen mo kala e men naata ka google play store jippina tappirgal pulan ngal jippina tappirgal google ngal wawo gollirde alkude ɗen si ko a jogitiɗo iphone ipad aɗa wawi yiɓude kañum binde ɗin ka joɓɓudi maɓɓe saabu ɗum noon kadi newike haara fewno ɗo on eɗen wawi windirde pulan no fadira ɗen woti yiɗi ko añi ko yiya binde ɗin nuttisen gollitere kono noon ko ɓantal men dey wakkilo ɗen gollitere haray miɗo ñaago on kadi ɗaɓɓiton ka lowre Microsoft sabu kamɓe hakke ko peƴƴol sincegol ɗe alkude weli ɓe ɓe winduno peƴƴolngol no didori ka fuɗɗi ha ka haaɗi ɓe yongi ka lowre maɓɓe woodi e pulan e faransire e englais haalaji tati ko yowndiri e peɗɗol sincigol ɗe alkule no ka lowre Microsoft kala faala no wawi natude toon jangga ha fanto anda ene pellet ko gonga ko afrique naɓe fuutanke ɓe woni ko sinci alkule haray mi daro wona ɗo on jarama fi accutugol hakkuji monɗi nda humbito ko yowodiri e ngal ɗo gandal